Makki Sal ha joni luurondirani e ley sarɗiji leydi ndi wiyoɓe yo wat mandat koye mandat ɗiɗo yarata o fota jottade o fota wadde mandat tataɓo kan haala nani ɗon kono bandiraɓe ganden holko woni mandat holko gosgal gonka dowla senegal haalani en o wi e kuulal makko gadanal ngal ko mandat ɓurata duuɓi 5 e nder ngal ɗon kuulal tagnande mabɓe ɗum wiyata o arti o wi mandaji ɗiɗi dekkodirɗi neɗɗo wawa jooɗade ɗi ɗum firti e haala firti ka wawa reggodirde duuɓi 5 deggodirɗi aɗa jooɗo e majje Makki Sal jooɗaki duuɓi 5 deggodirɗi jooɗi ko duuɓi 7 rutti faw hen duuɓi 5 ndeka noon deggodiral ngal luuri ndeka noon jogui hattan wawde wadde ɗimmol joyoɓire ko noon tigui ɗum lelori nden noon mbatten haqqillaji wona e jooɗogol makko tataɓol wonani e laamurgo makko tataɓol happu tataɓol kono koye laamurgo makko ɗiɗoɓol o yarata on tuma